so gite colama mbadama e ñorgo ko ina ndaare dañama Oscar Sierra astaghfirullah ko Ousmane Sonko o wiyete audition makko e on fond de dossier e alhaali Sweet Beauté nana ɓosa wadde ko ina haale dañama ko deƴƴi haala fof ma ko haali ɗum ar Oscar Sierra notoyima le doyen des juges koronkono ko so gonga Sénégal fotino hippude nde deftere walla ni mi wiya wondi ko nde fotano hippitede enen fof eɗen gandi wonko jari kono wonko jarani e ɗum sabu leydi tambi ɗum ko kuule noon potani waɗede paɗe dambordu garɗo fof ɓorno yewta so ɗum laatimo jokkude e nder Sénégal leydi men ma ngar feɗendu ficca nimsa lomto duuɓi capanɗe jeegom ha hande hoolare ñiɓani hakkude ñawoɓe e ñawateɓe beele ko ñawoɓe ɓe goniɓe nunɗani walla ko ñawateɓe ɓe goniɓe koolaki ko wawi hen wonde fof koma juuɗe ɗiɗi coɗodira nde laaɓa so juuɗe coɗodirani potani foɗodirde ndentoɗen koyi ganden hare ñiibi ko ɗum ayare coɓoƴƴi yeru yonanino leydi Sénégal e lewru mars 2021 ɗo leydi men fayti mbadi mum yejjiti inde mum notori e inde ɗejeya violence pillage ha e ko nandi hen hoddiɓe kutodiri yadannoɓe certi hoɗɓe e hoɗiɓe kala paayi aduna o kala waɗi Sénégal cocorgal inde Sénégal e mbadi mum woni ala une e nder presse nationale et internationale ɓesgu jaam yamu finni fiddi balɗe tati bonɗe gulɗe jaw Dakar laati ville fantôme Allah yo ko wannowo to wattu e nder pays de la teranga